ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه o haalino ko abbiti e ñamaale ñamaali yo bindete haa nde yontere nde ɗum noon ko jooɗiiɓe wi jono so ɗanniiɓe noon on ɗiɗo fof ko on ɗanniiɓe te on mbaawa winndude on ngalaa to mbinɗon walla on ngalaa no mbindirɗon walam tajidu kaatiban kadi on dañaani binndoowo kadi windana on onon ɗiɗo fof o windataa ñamtooɗo o windataa ñamloowo o windataa ko goɗɗo windata jooni noon goɗɗo binndoo heɓaaki fari haano makbuudatun yo jooni waɗi jukkunde ñamlotooɗo waɗa o wi amana rasul muslim ne habri wonde nira salah sallam en wi kala jannguɗo ayaji ɗiɗi amana rasul ha simorde suura ayaji ɗiɗi gonɗon kala jannguɗo ayaji ɗiɗi amana rasul ha simorde suura ayaji ɗiɗi gonɗon kala jannguɗo ayaji ɗiɗi ɓen jonimo ko fonno juul jamma o juulani so janngi ayaji ɗiɗi ɗe lomto baraji muɗum fof hadis goɗɗo wi heen Allah jippini am ayaji ɗiɗi ɗi guitta ko konuji ko e ngaluji aljanna ɗen o timmitiniri simore bagada nde kala jannguɗo caggal juuligueje laabi ɗiɗi maɗa joni ɗum ko fono julde jamma ko fof ɗum woni amana rasul ha simorde suuroy wiyama kadi maɗa ñalmo e bone cheyɗan fof cheyɗan heɓatama ko lawol han kadi amana rasul ne laaɗo o gonɗini seydna Muhammad sallallahu alaihi wasallam o gonɗini bima unzila ilayhi ko jippina e makko min rabbihi immorde joomi ko ɓurano ko haali ko mo gonɗini ɗum wal mu'minu julɓe kadi gonɗini ko jippina e nelaɗo mumen ko sallllahu alayhi wa sallam kullum goto hen fof kanko ne laaɗo e julɓe fof amana billahi goto hen fof gonɗini Allah wa malaikatihi gonɗini malaikaji Allah wa kutubihi e defte Allah e wa rasulihi ene laaɓe Allah ala hay goto e faltaki ɓe mbi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi min faltaki hay goto ene laaɓe makko he min ngala min goni o min jeddi o ɗum ala hen kamɓe fof min jaɓi ko en laaɓe Allah min gonɗini ɓe kamɓe fof ko gonɗuɓe wa qaalu ɓe mbi sami'na wa ata'na min nani min jaɓi kala ko Allah wi min nani kadi min jaɓi ɓe mbi gufranaka min ñaguima ko yaafuyema rabbana ya anjima min ñaguima ya yaafu min ko min perguitto hen ko kono wona salade kala jiiɗa min mbaɗani ko feguitare tan kala walla koye mbaɗi ko haɗa ko feguitare tan ko wona salade ɗum noon ya yaafu min ɗum komin perguito ko ya yaafu min ɗum wa ilaykal masir kadi koto ma tan yimɓe fof paati toon tan faata toon tan horte ewa joni noon ɗum ɗo jippinde nde wonno wiya ko yimɓe nani ni yimɓe nani fof jaaɓi fof hen sa ɗe wawi jidde hen sa ɗe wawi sikkitade e ko nandi hen e wi ɗum no holɗo waɗante Allah wi la yukallifu llahu nafsan illa wusaha Allah fota fittani sona ko heeƴi mum tan Allah fayi ɗum Allah fota fittani ko wawa kala ko o fayi neɗɗo koko wawi tan seɗɗo o wawa tan o fawa ɗum wadde ko joni sikkitto ko e ko nandi hen ɗum o fawani ɗum sikkitoɗo so sikkitade heewi a weddot tan a tan nangu sikke o hay sikkiran so heewima woɓe woni ha sen cali goɗɗe ha gasnude kala ko waɗi wiye sellani fuɗɗoto so wayino walla sene julɗo joni ɗeɓata habbirde nde habbirde fof habbira gongol ha tampa hen kala ko wayi noon a weddoto sikke o foof natta nangude sikke haydara ko mbaɗɗa fof ɓennu mbiya waɗi selli hay soko julde sa sikkitima hen a jokkat tan sa gasi cuuji alaɓe ɗi caggal salminaɗo kono wiya rutino ko cikkuɗa ko a weddoto tan laha ma kasabat fittano kala ko golli e aduna e moƴƴere kañum jeeyi wa alayha maktasabat kala ko faggi e bakkat ko e mayre artata wadde haqiqa o goɗɗo neɗɗo gollanta hay goto ko hoore mum tan gollanta kala ko moƴƴi ko mbaɗɗa ko hoore ma mbaɗa anda kala ko bonni mbaɗɗa ko hoore ma mbaɗa
mbiye rabbana joomi amen la tu'akhidna wat nangir min in nasina simin jejjiti a waxɗana walla somin juumi somin jejjiti min mbaɗani walla min juumi mbaɗi ko potani wadde ñago tan nangir min ɗum ila sallah sallam wi urfi an ummati ala khadaw wan nisyan wa mastukrihu alayhi dañal ngol ne ittana ne yaafa ko ɓe juumi e mbaɗi ko ɓe jejjiti e mbasi wadde e ko en mbawna hay mbaɗa sago mabɓe ɗum fof ɓe jaafa ɗum minen guirtaki ɗum rabbana joomi amen wala tahmil alayna woto fawi amen isran teddendi kama hamaltu honno pawirɗa ɗum ala alladina ɓe ɗum qebla ardiɓe amen ɓe ardiɓe min ɓe no pawira teddendi ni mi ñagawat fawi minen teddendi kamɓe nden so joomum waɗi bakkat so ittude wartoto Allah ittinen ndin teddendi so wuttuma soɓi sa yiɗi lawƴude a sekat ɗum soɓi ɗo guitta ɗum enen fof Allah ittini teddendi fof Allah ittini en ɗum o jaabimi dow wiiji wadde rabbana joomi amen wala tuhammilna woto def min woto fof min ma la ɗagatlana bihi ko en mbawana woto fof min ko en mbawana ɗum fof Allah jaaɓi waafu anna emin ñaagui ya yaafo min ko en mbanno e bakkaruji waghfir lana ya sudda min ya hafra min warhamna ya yurmu min anta mawlana a woni kalifa amen a woni ko howo amen a woni kettude gueɗe amen fof fansurna ya jinga min ya wallu min ala ko ɗum kafine yimɓe hefreɓe he ya wallu min e mabɓe ya jinga min e dow mabɓe ɗe ayaji duwaw secretary simorde bagara secretary ganduɗa rendini gueɗe fof guila tawhid ha e dewe Allah ha e fof neediji fona hen sura al imran nde mbaɗinen koye kañumne ko temedde ɗiɗi aya temedde ɗiɗi waɗi walla aya temedde e cuman jeenayyi e jeenayyi kayrene won wiiɓe kono jokkol simode bagara nde sabu heewi mayde ko labtinde bagara ko haalanno ko la sa sone wiyata zahara wayni kanƴe ɗiɗi bismillahi irrahmani irrahim oye nde hejja ko haala ɓuuri nde sumor annaha amanu min alhayyati wa kanzun lil faqir ko nde hoolare pour bolle kala ɗon jangga boddi tampinta ɗum kala ɗon janggete kadi baso kono ngaru muɗum bismillahi irrahmani irrahim alif lam mim ɗum ɗo Allah andi ko ɗum firata Allah andi ko fandi hen allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum allahu Allah la ilaha illa huwa ala ko defete sona kanko alhayyu kanko on guurɗo alqayyum darniɗo hunde fof on Allah noon nazzala alayka alkitaba bilhaqqi ko on jippinima deftere dow gonga an to bagara o wino ko o ma unzila ilayka hol jippin o haalan toon ɗo o haali ko Allah jippin ɗum bilhaqqi mustadiyan gonɗin lima bene de ko woni yeeso mum ko mana ko arti ɗum ko won o wi wansa tawrata injila o wino ma unzila min qablika toon ɗo o wi tawrata injila o labtini gal min qablu jippin ɗum ko ardi kanko Allah woni baɗɗo ɗum fof ɗo ko ɗum jippani huɗan linnas ha holla yimɓe lawol ha tin yimɓe lawol mala lawol moƴƴere wa anzala al furqana ko jippini ay furqan ko senugo fen hono qur'an ɗo ko ɗo haali inde deftere nde to o wi tan ko alkitab zalika kitab la fi ɗo winde al furqan inna alladhina kafaru bi ayati llahi lahum adabun shadid wallahu azizun intiqam inna alladhina ayna ɓen kafaru yeddi bi ayati llahi ayaji Allah yeddi ayaji Allah ɓe kono qur'an e ko nandi hen lahum adabun shadidun ɓen letto muuse letto tisse godantaɓe wallahu Allah noon azizun ko pollo hay goto wawa daddamo kadi runtiqami ba joom joftogol ko jofto omo jogui joftigu omo jogui joftigu yo Allah danne joftigu muɗum
inna allaha allah kay la yakhfa alayhi shay'un fi ardi fi sama hay hunde suuttakomo hay hunde majjirtamo e aduna e leydi walla e asman hay hunde majjirtamo hay hunde suuttakomo sabu hunde fof omo andi ala tofti ala mawge huwa alladi kanko mo ganduɗa yusawirukum dokko o mbaadi noon fiɗa hami nder rangaji kankon dokko o mbaadi e nder rangaji toon wayni ɓidde ni o fayntoni ɗo ko ɗum mbaadi mum ha fewa toon kadi waɗire mbaadi ndi kayfa sa kalno o haajir ndeka on niye ko niɓɓiɗi ko ɓuri niɓɓidde omo yiyata on wawi gollude toon ala ko haali ko heddi koni bowal la ilaha illa huwa ala dete sona kanko al aziz polɗo e laamu mum al hakimu karallo e golle muɗum wallidi kanko mo ganduɗa anzala alayka al kitaba jippinɗe ma deftere nde minhu ene he e deftere he ayatum muhkamatun ayeje labtinaɗe ɗe ganduɗa ne laaɓi cer so haalama ta a fama ko yiɗi haalde ko hunde ummul kitab ɗen goni yummon deftere nde ko hen deftere nde tuugi ɗen ko laaɓde cer jiiɓaki waɗani wo ukhari e ayaji goɗɗe mutashabihatun jiiɓiɗe ɗen wonano tan pamorto ɗen ne ko wayno joni alif lam mim en e ko wayno nan toon wona goto fof famata ɗum fof noon ko ayaji ɗe gonɗe nder deftere he e hikka makko waɗiri ɗum fa amma alladina fi qulubihim zaygun yimɓe ɓe ganduɗa ɓerɗe mum mbaɗi woñare ɓen fa yettibiuna ɓe gabboto ma tashabaha minhu ko jiiɓi hen ko ganduɗa ne waɗi labtani no fewi ko ɗum ɓe ƴettata ɓe mbaɗen firoji mabɓe e gueɗe mabɓe ibtiga fitna sabu yiilade hen jarabi yiilade wonde ɓerɗe yimɓe ha yaada e koɓe jiiɗi ko eyi kamɓe koɓe jiiɓiɓe ɓe ƴetta ayaji laaɓan no fewi ɗe labtan no fewi ɗe ɓe ƴeewa ɓe no goñiri ɗum ha yaade e koɓe jiiɗi ko beele wiye ko Allah wini beele yimɓe jaɓa ɗum wabtigaa ta'wilihi e yiilade ta'wil mum wiide ƴeewa firoji mum ne fira ne miijoro ga ne miijoro ni adda ittata watta ga wiya ɗum firoji ayaji ɗen ɗon e tawi ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ala gandu ta'wil ɗen ɗin ayaji ɗen ayaji sona Allah Allah goto andi firoji ɗen ɗon ayaji Allah goto andi firoji majji kamɓe mbiye pira ɓe kaala ha heewa warrasikhuna fil ilmi ñiiɓe gandal hiɓiniɓe gandal tigriɓe ɓe yaquluna mbiyata amanna bihi min goni mbiyata min goni ɗum ɗo kañum fof wonde famnaki min pamani ɗum min gonɗini kam saabu kullum fof ko labti ko e ko jiiɓi ko fof min de ben immi koto joom amen tawi koto Allah immi noon min goni tan somin paami min goni somin paami min goni koto Allah immi min nangi ɗum koto Allah immi wama yadhakkaru ala noon baccotoɗo teskittoɗo e ko haalata hayɓa hen waajo illa ulul albab ɗum hakkillaji en ɓen tan kalante haala dañen ko naftorto mbaccoro heddiɓe kala ko kalɗa joom ƴeere kono liddiniri ƴewata kono addiri goɗɗum ha momta majjino ko kalɗa ko tabitino ko yiiɗi haalde ko ɓen joom hakkillaji en noon ɓen kañum ɓe mbiyata ko rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ya an jami amen la tuzigh woto wooñ qulubana ɓerɗe amen ba'da idh hadaytana caggal a fewni min caggal a hollimin laawol ha min jii min ñaguima ya tabitin ɓerɗe amen e laawol he min keddo hen woto min gooño han kadi wa hablana ya rokku min ladunka immorde ma rahmatan jurumdeeru min ñaguima rokku min jurumdeeru nder min tabidde e laawol ma he innaka sabu an antal wahhab aman baɗo rokkude rabbana ya an joomi amen innaka no an kay jami'u nnasi ka dendinowo yimɓe ɓe li yawmin ha ñalawma mo ganduɗa laada fi mo sikki ala e mum ñalawma mo ganduɗa ko gari o sikki ala e hono ñalawma darga ñande hen ma kala guila bawa adama taga ha darga daroyo kala neɗɗo tagueɗo ɗo ka fof e nder dingra gotal joɓaɓe golleji mabɓe ko ni mbiɗa tawi sikala ka baɗo ko mbiɗa ko fodore ma nde ko siyar tan inna allaha saabu Allah la yukhlifu l mi'ada ko lulnata aadi kala ko aadano ko baɗo
ولا شيخنا عائشة رضي الله عنها قالت تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية والذي أنزل الكتاب منها آية محكمة إلى آخرها وقال فإذا رأيت الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروه ويشيخان سين بخاري مسلم بنبي سيدنا عائشة بي لا أصل اسمه جنگل آية أودو كان كون جيبين دواد ترند نودي آية جلاب نودي آية جيبيد وجنگي هاو غسي ويسايي نا يمبي أبرو جيبي دمبيني بيرا يعني بين الله حالة جنت دي بين نرى صلى الله عليه وسلم أبو موسى الأشعري وي ما خاف على أمتي إلا 3 خصال وذكر منها أن يفتح لهم الكتاب فيأخذه المؤمن يبتغي تأويله وليس يعلم تأويله إلا الله وراسخ في الدين يقول أنا إيه وي هو لين المكيرم على كل لين وسنا جتر إذا جتر حاليا ندي في تفسير نيلو هن gede jibide bien ƴeewde firoji te Allah goto andi firoji majji way ɗum fof ne jeeya ko huuli e leñol he ne jeeya ko huula leñol ngol ɗum ɗon inna alladina kafaru ay heefreɓe ɓeede ñandanga so ari lan tugniya anhum amwaluhum wala awladuhum illa shay'an koɓe jogui ɓiɓɓe ko e koɓe jogui e jawdi ko nafata hedda ñandanga nafata Allah hay batte وأولئك بين كان بيقولوا هم كان يقولوا وقود النار كان بيقولوا كوبام جانجي لا خارج يبيقولوا كوبام ماجي كان بيقولوا لا ماجي جان جانجي لقال نوع في جانجي كوباني ندرس على هنون ندو كبرت كذا بآل فرعون كوينو جيكو آل يبي فرعون بين هفر بابنا إخوان مؤمن ولا قبل أردي بي كان آدم ثمود هاجون هاو بجنب بفوف كذبوا بآياتنا فيني آية جامع فأخذهم الله بذنب النجرب بكريج مبدي نوكو جكرت سلام بالله يافي والله الله سيدي رجعوا تيس لبت الله تيس لبت ndewi badri habo ya sallallahu alaihi wasallam arta witi yahudiyan ko o yiɓe gaynati l'islam goppene mbaɗon ni na on ji gonga ɓe mbima hi pour yayi tan a yiiɗi ɓuren seko ɓe a fooli ɓe tan cikka ka joom dole enen hoore ma de o ɗum homtade ɓe gona wiidemo noon o yiɓe mbawa haare ganda ɓe kamɓe yahudiyan koɓe ɓe mbi ɓe mbawa haare mbawa haydara ñañanɗa amen a wattata ɗo goni wiidemo noon allah wi gullilde dena kafaru wi heefereɓe he yahudi ko wiyaniɓe sa tuhlabuna ko on foolata heɓe payɗon lempoji ndeheɗon woni fof waɗe e moon wa tuhsharuna ila jahannam kadi so on maayi on fof nin ɗon paata nange ɗon jahannam nan ɗon jahannam ko bi sami haade no bon daɗɗude yaldan e ɗiɗaɗɗude e kan lakum ayatun on dañino kay finde on dañi aya teskuye fi aten tagata pelle ɗiɗi kawri fiyaten hen fedde to gatata fi sabilillahi haɓaye e laawol Allah ha laawol Allah ngol tabita ngol daro ɓen tewtere sappotere tan ewa ɓe jogui pucci ɗiɗi pet makiñaji jeegom wutteji jeegom haare ɓe jogui sileme jeetati ɓe jogui ni foti ko heddi ko fof yaaɗo ko koyɗe mbiyi ko cabbi ngala hay kaɓara wokora fedde wonde ka fedde ko heefereɓe tarona hum mislihim oɗon jeewa koɓe cowi on laabi ɗiɗi ɓe cowi on laabi ɗiɗi ɓe jii hedde ujunere ni kamɓe heefereɓe ɓe goni hedde ujunere rawi ayno guite ŋas jirtonɓe onon kon teftere sappotere kamɓe goni hedde ujunere fayde ete ko joom pucci en joom mekeñaji en joom silameji fof ne jogui joguiti hunde fof gaddi ko haɓɓire kañum en kono ngala sona silameji pucci ɗiɗi direji jeegom silameji jeetati ni foti kaɓɗon e ɓen polɗon ɗumen de ɗum en gandi ko ballugol Allah wonɗon wallahu Allah simminere pourgu mum kala mo haaji kala mo jara wallude ono wallata ko joni fam dole ko tan Allah ari balla ko Allah won polowo wona kaɓoɗo ɗe wona heewde konuji ɗi inna fi dhalika li ibratan ɗum ɗon dey ne watta teskuya ila sawana joom jiiɗi en kala joom jiiɗi ɓernde
ɗum ɗon ne waɗi ɗo teskoye mawɗo laftuɗo so yin linnas yimɓe ene cuɗana yimɓe ene jonnana hubbu shahawati yidde gueɗe belɗe pittale ko jiiɗi ko yimɓe ne jonna ɗum ko Allah suɗɗi ɗum ko jarribade yimɓe noon minani sa guila e rewɓe wa banina e ɓiɓɓe walgana ɗiri mo ganduɗata e jawɗele kewɗe mbiya milliard uji sahiɗiji paw fofodiraɗe min adhabi fidde guila e kanŋeji ha e haalisaji wa hayri musawamati e pucci jooɗi pucci ñaraɗi ha yooɗi walla no ami e nemraɗi nayyi en baali en beyi en gueloɗi en wala has remru guesa jardin ngaji gueɗe baɗi noon ɗum yimɓe jiɗɗum tan ɗe gueɗe fof yimɓe ne jiɗɗum kono wi dalika matawal hayat ɗum ɗon foof ko jiiɗa ko ɗen matawal hayat jam ko dafterɗe gonu aduna tan no matawa woni ko ganduɗa sa heeɓi ɗum ne weeli kono waɗa seeɗa tan kasta kadi an fof e haarde joni joni jiiya kadi dola kadi ha elle a meeɗa ñamde ɗum ɗum mataw ne weeli kono a wawi hebbinde sa hebbini joni kadi ceerta iwma haala elle a meeɗa hebde ɗum arta kadi ɗum ko no matawal hayatu dunia wallahu alno inde to mum ɗo omo jogui husnul ma abrutede ɓurɗo moƴƴude yo Allah hokken ndewtude moƴƴere